Banndiraaɓe sehilaaɓe, min calmini on, min njuurima on. Caggal kadi en njetti Allah e Nelaaɗo Allah. Sago Allah, sagooji meɗen. Ko banndiraaɓe mooɗon, sehilaaɓe mooɗon, ɓe ngannduɗon walla ɓe nanoton. Ko kañum en jooɗude e mooɗon oɗo ñalawma, walla oɗo jamma, walla oɗo kikiiɗe. Ko minen kuccite e mooɗon, sehilaaɓe mooɗon ɓe, Seɓɓe Mbaal. Ene mbaɗana on deuxième cassette. Musidɗo mooɗon Hamadi Paari Cillani Mbooc, ete Booye Mbayla. E Umar Paari Cillani Mbooc. E Abu Paari Cillani Mbooc. Ko minen njooɗii ɗo e yiɗde weltinde ɗemngal Pulaar e Pulaagu. Wonnoo kadi ko ɗum woni mecce ɗe. Neɗɗo noon ko tawri jinnaaɓe muɗum walla ko woni meccal ma fof, aɗa foti ɗum toppitaade. Min tawri baabiraaɓe amen ɗi kolli ko min ronɓe ɗi. Mi yiɗino waɗande on deuxième cassette gila France. Kono noon kollunoomi ko yiɗde arde Afrique ga, mi jooɗodoo e miñamen ɓe. Aduna kadi yiya ɓe, aduna kadi annda ɓe. Nganndanne kadi min ne mbiɗa jogii, wonaa min tan woni koɗoowo e suudu amen, mbiɗa jogii hoɗooɓe ko jiida e am tan. Jonnde meɗen hannde nde noon ko yeewtande banndiraaɓe ɓe nguurndam waajuuji ɓiɓɓe aduna. Sabu neɗɗo so woni e aduna, ɓii Aadama, so woni e aduna ne haani toujours waajeede waajuuji aduna. Waaju noon ko seernɓe ɓe mbaajotoo ko, ko waaju. Daarooɓe ɓe ko kaalata ko, ko waaju. Waɗooɓe théâtre ɓe ko mbatta ko, ko waaju. Yimooɓe ɓe ko mbatta ko, ko waaju. Ɗum noon, eɗen njooɗdi e sehilaaɓe meɗen Mamadou Alassane Ly, émission ɗanniyankooɓe, kanko won ko ɗanniyankooɓe njarani mo. Banndiraaɓe ɗanniyankooɓe, oɗo Mamadou Alassane Ly, o woni Mamadou Alassane Ly. Émission ɗanniyankooɓe nder Sénégal, 1 heure jamma haa 5 heures subaka. Omo weltina leñol ngol. Kadi haaju makko wonnoo ɗanniyankooɓe Sénégal naaɓe ɓe pirti huunde. Ɓe nafi banndiraaɓe ɓe, ɓe nafi leñol ngol fof. Ɓe nafi to ɓe njibinaa ɗo. Ɓe nafi jananɓe. Kala juulɗo jaɗaaɗo maana ñaame maɓɓe kamɓe ɗanniyankooɓe. Wonaa France, wonaa Italie, wonaa Espagne, wonaa Allemagne, wonaa Belgique, wonaa Amérique. Ɗum noon paamon on calminaama. E kala ko feewaani heen noon, nannganon min ngantu, nganndon ko golle mbayi noon, kono saabii tan amin cofti waɗde hono ɗee ɗoo golle. Ko haa wela on. Mamadou Alassane Ly e Bannja Gaajigo nan ɗo. Ɗum noon, min puɗɗinoo on yeewtere aduna nde e jamaanu mo kawruɗen kala maana naatɗo suudu hoɗande. Yo tinno muña. Yo anndu ko kilfaaɗo. So neɗɗo ittaama galle bammum, nawaama galle janoo, nawi mo toon ko tinnaade, ko moofteede. Nawi mo toon ko huutoreede. Yo jam noon huutondireede kanko. Ɗum noon ko ndeen yeewtere paaɗen. Wattude heen hafe sababu muñal e sabu yonteede. Jogaade jikkuuji moƴƴi. Jikkuuji moƴƴi ɗi, ɗum woni yonteede. Haalpulaar en ne kaala yonteede, kono holko woni yonteede? Jogaade jikku moƴƴo. Jontaaɗo wonata haaside. Jontaaɗo yiɗat kala jontaaɗo. Jontaaɗo yiɗat alɗuɓe, yiɗat annduɓe. Ɗum noon ko ɗum woni sababu daarol ngol. Ɗoon min payen on paamon no holno yonteede wayata. Holko debbo moƴƴo jaɓɗo, holko debbo moƴƴo jaɓɗo mone, holko jibinta. Laamɗo gooto meeɗi laamaade. Allah ne hokki mo ngalu. Ngalu ngu ne mawni, ne heewi. Nayi ɗi iɗi keewi, ɗi njooɗi no comme hannde daral foora way ni no njiiruɗon ɗum ni. Sagataaɓe ne keewi hannde no njiiruɗon sagataaɓe yontaaɓe ɗo e daral foora. On njii ɗiɗo nayi, sabu nagge ko nafata ko ne heewi e aduna. Hay huunde woppetaake e nagge. Kanko laamɗo o, omo jogii fof. Omo jogii jawdi ndariindi, omo jogii sagataaɓe heewɓe. O resi ko rewɓe njeegomo rimɓe. E jamanuuji ɗiin, ko enen tan ngoni kawraani heen, kono feccete heen hawri e taara. Ko ɓenni en ɗo ko seeɗa hawre e taara. Enen noon yontaaji jooni ɗi en kawraani heen, tawɗen ko natti. Kanko laamɗo o resi mana taara. Allah walli mo noon. Kamɓe rewɓe ɓe jooni ɓe timmi njeeɗiɗo. Kamɓe fof ɓe njibdini. Jeewo o adii jibinde. Kamɓe fof kadi ɓe njibini ko ɓiɓɓe worɓe. Gooto fof wiya Hammadi joftine neene muɗum. Wonno gooto fof jogii ko afo muɗum gorko. Taara noon, so a nanii taara, so a yiɗi ɗum ne barkina. Jaɓre mum e reftaade muɗum, e ɗoftaare muɗum. Waɗa desɗo ɗum o ɓuri ɗum, wona les desɗo ɗum o. Aña waɗde ko metti ɗum. Ɗum addina ɓii taara barkinde. Ɗum noon en mbattat ɗo hakkillaaji banndiraaɓe e sehilaaɓe. So debbo jaɓi holko jibinta? Ni woni noon kamɓe sagataaɓe ɓe njeeɗiɗo ɓe mawni. Ɓe njehi haa ɓe ndariima e duuɓi 20. Allah waɗi ñaw biyeteeɗo jooni mo njiiɗen oɗo gaanuɗo aduna, yo Allah dandu en e bone makko. O woni ñaw biyeteeɗo paralysé o. Laamɗo o araama oon ñaw. Koyɗe ɗe ngoofɗi, o waawaa daraade. Anndi ñawɗo fof ko tuppal wileeɓe. Hankadi wileeɓe ɓe, joom en leɗɗe, joom en ceeɗe, joom en tiimle ceenal, jubbooɓe conndi, winndooɓe e waɗooɓe ɗaɗi fof, kala garɗo yawetaake. Ko noon kadi woni laawol, so neɗɗo ñawi, yo aybin, so neɗɗo ñawi, woto suuɗ ñawu. So neɗɗo ñawi, woto yaw ganndo hay gooto, yo ƴeew tan. Allah anndi to safaara woni, Allah anndi to moƴƴere woni. Kanko noon omo safro. Kala nde o yii neɗɗo baawɗo huunde, o ƴeewa safaara. O woori noon haa Allah addani mo ceerno ganndo no feewi. Ene darii to Yero Dooro Mamadou Paari Jaari, darii e ganndal no safrirta hannde ɗiin ñawuuji ni. Walla no Demba Dooro wayi hannde e France ni, Allahu Laamɗo Subhaanahu wa Taala waɗi noon kanko ceerno gooto ari. Ƴeewani mo noon, wii mo, "Aan noon ñaw ma o, wonaa ni o sellirta. A ƴeewat ɓayre aɗa jogii sagataaɓe. Njiimi lekki ma woni koye nder daande maayo. A yii maayo ngo de, lekki ki fuɗi koye nder maayo he. Hakkunde geej teri, ko ɗo yiɗo lekki ma woni. So Allah walliima noon, sukaaɓe ma ɓe ndariima, So ɓe kaɓɓi pucci maɓɓe, ɓe njehii e maayo, haa ɓe njiitoyii maayo ngo. Ɓe njirliima haa ɓe njiitii, ɓe cooyniima lekki ki, kala lekki ki ɓe njii ene daree maayo. Yo ɓe nganndu ko ki woni lekki maɓɓe. So ki addaama, ki waɗaama e ma tan, a sellat, a daroto. Tabalde fiya. Ɓiɓɓe makko ɓe ngari. O wi on ni ko oɗo ceerno haali. O wi lekkam woni koye daande maayo, nder maayo. Jooni noon, neɗɗo jibinirannoo ko haa walle haa fofta. Kaɓɓe pucci mooɗon ñalawma alarba walla ñalawma alkamesa. Ndaartoyon lekki ki. Ɓayri so mi waɗaama lekki ki tan, ki waɗaama e am, mi sellat. Bisimilla mooɗon. Ñalawma alkamesa ɓe kaɓɓi dimaaɗi maɓɓe haa tiiɗi. Ko ɓenndata wela ko so fasi uurat. Hammat Taara noon gila jibinaa ene jogii ɓayre. So mawɓe njooɗiima e leɗɗe ɓuuɓɗe, e caaleeje mawɗe, ɓe mbiya, "Eskey Hammat Taara." Sukaaɓe rewɓe ɓe ɗiɗo ɓe ngonaa haasideeɓe, ɓe mbiimi rewɓe sukaaɓe, kala ko joli kamɓe ko ɗum ɓe joldata. Kala kewɗo kamɓe ko ɗum woni ko ɓe kaalata. Hammat Taara ƴoogoyooɓe ko Hammat Taara, yahooɓe wuro Neejo ko Hammat Taara. O ɓayi, innde nde weli, wonno kosam ɗam mettaani, ɗam hulaani. E aduna. Ñalawma o, tabalde a fiyaama, ɓe kawri galle baaba o, dimaaɗi kaɓɓaama haa tiiɗi, gooto fof yaɓɓe baylo. Sakke o foti jooɗiima e ngaa laabu, ɗum woni maama labbo. Jawliima sakke o, ɗum woni taltali, ɓe njolbini taltali. Hammadi noon yummum noddi ɗumen. Hawri sukaaɓe rewɓe wuro ngo fof, ɓe ndarii ko galle to damal suudu yummum Hammat Taara o. Wonnoo Hammat Taara ko jontaaɗo. Ɓe ngii hankadin eɓe ngoya, Hammat Taara ne yaha. Allah e yiɗde maɓɓe Hammat Taara. Yummum Hammat Taara fiɓi piɓol, piɓle tati. O wi, "Hammadam, nawa ngol ɗo piɓol. So a yaade e ɓiɓɓe bamma en ɓe haa on njehi haa nder ladde, ma on ngare laabi ceɗi. So on ngare laabi ceɗi e tinno Hammadam." Jontaaɗo wonata haaside, noddu mawno o, ɓii jeewo o. Keeda yeeso maɓɓe, ndaroɗaa e laabi celi he, muɓɓa gite, mbeddoɗaa piɓol ngol. So a muɓɓiti gite, a yii piɓol ngol kala to ɓuri ɓattaade, so laawol nanol, so laawol ñaamol, kaalanaa ɓe ndewon ɗoon, ma Allah hokku on wune. Piɓol ngol fiɓiraa ɗo ko wune. Hammadi waɗi piɓol mum e poos. Dimaari ɗi nanngi jura jura to waali tam ɗo. Ɓe ngari e laabi celi, ɓii Taara o, hono Hammat Taara o wi, "Hammadi mawnam ɓii jeewo o." O wi, "Ndaroɗee seeɗa." O wi, "Hammadi mawnam, muñoɗee seeɗa, won ko neenam haalannoomi." O jaggi piɓol ngol noon, o muɓɓi gite makko, o weddi. Nde o weddi piɓol ngol, ngol ɓaaƴi baŋŋe nano. O wi, "Hammadi mawnam." Mawniraaɗo wi mo, "Naam ɓii jeewo o." O wi, "Neenam wi kam sen ndewi ɗo tan ma Allah hokku en wune, ma en njiiti lekki baaba." Ɓii jeewo wi mo, "Hammadi." O wi mo, "Naam." O wi, "Hammadi, a foorni hoore ma. Aan ka ɓii Taara. Kadi min ko mi ɓii jeewo. Eɗen njaada aɗa fewjana min. Kadi mbiya neene ma wi. Ɗum kay nanta ko feere neene ma e feere ma. Kono minen kay min keddata ko e feere ma Hammadi. Bisimilla. Rew laawol piɓol neene ma wi ma ngol, minen min ndewa ngol ɗo laawol." Awa, ɓe peccii mo. Hammadi kañum heddiima e feere neene mum, naati jura jura. Dimaaɗi naati e ladde. Noon. Dia Yaya Sidi Moussa Faalil Tafsiru Atumaane Hemme Yero Jaata Jaajaaɓe Jambaala. Loobaali. Amady Paali Cilaani teddiniri loobaali fof noon. Funnaange e hirnaange, rewo e worgo sabu. Banndiraaɓe, so a hawtiima daasol, ƴeew ko fooɗi ngol. Kala nde kawɗa daasol, ƴeew ko fooɗi ngol ko ƴeew. Loobaalinaaɓe ko njaadigi Amady Paali Cilaani. Kamɓe fof noon. Haa yotti Abara, to Yaya Dada, e Kum Mamoudou Diaga Dikka Mbaare Fatam. e ñalaaɗe tiiɗɗe ɗe ɓe mawninnoomi toon e nder Abara. Ñeeñɓe yontaaɓe Salif Ndiaye e Amadou Waddel, ɓen ngoni seedeeji. Banndiraaɓe sehilaaɓe, dimaaɗi noon naate ladde Allah jeere Daha Mattaar ñalle geeƴorgal ndimaangu, gila e subaka haa salifana o jula. O ñalle ndimaangu haa alasara o jula o tellaaki. O woni e ndimaangu haa futuro ngo ndaari yonde. Hammadi tampi, puccu tampi. Naange nge muti, futuro o yonti, Hammadi telliima puccu muɗum, hawri puccu ngu tampi, Hammadi tampi, o telle leydi, o haɓɓiti puccu ngu. O sengani ngu gafake. O felliti ko tampuɗo mbo ɗaano. O ƴetti maana ngada makko. O haɓɓe koyngal puccu makko. O haɓɓe junngo makko. Hammadi leliima. Haa nder jamma. To jiɗɓe Allah moƴƴuɓe ɓe to naatata nder jamma ko ɗo. Colli ladde ɗi to ƴirkat ɗo. Ndimaangu ngu hiji. Kanko Hammadi o immo o jooɗi. Anndi kala gonduɗo e puccu ne anndi kala nde puccu hiji, wona mere. Hammadi immi jooɗi. Puccu ngu wi mo, "Hammadam." O wi, "Hammadi." Hammadi wi mo, "Naam." O wi, "Mbasa hulde, ngonmi koye faabaade ma. Jawdi e neɗɗo fof goɗɗondiraani faamamuya." Eɗen nganndi ɗum, tuubakooɓe waɗeeɓe ne mbadda e kullon, mêmes animaux kullon kon, njaafoɗon, no mbiyeten enen pooñ fooñi. Geɗe keewɗe tuggude e barooɗe haa e ñiibi, no ɓe mbela fof ɓe mbaɗa heen. Enen ne kadi nagge e puccu e mbeewa e mbaalu fof ene woowa neɗɗo haa ko mbela fof mbaɗa ɗum heen. Puccu ngu noon Allah muuyi e hakkille mum, puccu ngu yo haalan Hammadi lekki baamun no heɓorto. Ngu wi Hammadi, Hammadi mo naam. O wi lekki bammaaki, aɗa anndi no ki heɓorto? Ngonmi koye faabaade ma, mbasa hulde. Sa yi jawdi haali, haalde ɓii Aadama, no Allah muuyri fof waɗa. Lekki bama woni ko hakkunde maayo. Jooni, mi leloto. Mbaɗa laɓi ma kikkirtaami. Peccaami, mbaɗa gane ɗiɗi. Dutal manngal nani juure lekki bama. Ngal dutal manngal immo toon ngal ara. Ngal ƴetta heen annde wootere, mbeelta e koyɗe maggal. Ngal yaha ngal juro e lekki he. Ngoosa e cate lekki he. Mbaɗa e poosuuji ma. So ngal fawe ruttanaade annde heddiinde nde, mbeelta e koyɗe maggal, njalta boowal. Hammadam, ko nii de njiirumi keɓira lekki bama. Sa waɗaani nii, wonɓe to ɓe keɓata lekki bama. Aan a heɓata lekki bama. Hammadi hooyni puccu ngu no wayi yooɗde. Omo yiɗi puccu ngu morsini, kono baaba ɓuri welde. Puccu ne heɓto, baaba heɓtotaako. Hammadi yaltini leɓ muɗum, puccu ngu leli. Hammadi hirsi puccu ngu. O fecci ɗumen noon, o waɗi gane ɗiɗi. Dutal meeɗa holleede watandere. Gite ɗe ko sulɗaani e watandere. Dutal ngal immiima toon. Yero Kande Kendes Ba. Ni woni noon dutal ngal immi toon, ari mana difti heen annde wootere Hammat Taara welte maggal. Allah addi dutal ngal haa e lekki baaba he, ngal juri heen. O woosi cate baabiraaɗo lekki ki. O waɗi poosuuji haa keewi. Awa, banndiraaɓe, ndeysaan, dutal ngal ñaami haari, salima ruttaade. Ni woni kanko Hammat Taara o tampi e dow lekki ki, o woosi cate ɗe o waɗi e poos makko. Tampere heɓi mo, o saami e dow lekki he. Ndeke o yani e galle debbo jinne. Lekki baaba ki dari koye galle jinne. Kanko Hammat Taara. Debbo o wi mo, "Hammadi," o wi mo, "Naam." O wi, "Mbiɗa haalan ma ko aan aran lekki bamma. Kiiɗo lekki, Ki darii koye galle, gallam ɗo ki darii. Kono noon, meeɗaani yiide gorko njiɗmi ɗum, so wonaa aan. Jooni noon njiɗirmaami ko dewgal. Hammadi wii mbo, miɗo jogii ngoƴa, baabam sellaani. So mi yehii mi nawii lekki ki haa baabam selli, eɗen mbaawi waɗde dewgal, kono oɗo sahaa mi alaa haaju, so wonaa baabam selli. Debbo wii mo, eɗen kumane, mi wallu ma no njaaruɗaa nawa lekki bamma. Ni woni ɓe kumana kanko e Hammadi. Nde ɓe kumana dewgal ngal yawti, Hammadi wii mbo, wallam mi yalta, mi nawa lekki baabam. Debbo jinno mi jaɓi. O fooɗi rimaagu beet daneejo, o yaltini Hammat Taara haa boowal. Puccu ngu ne haɓɓa haa feewi. Hammadi yaɓɓe baylo. Sakke noddi jooɗiima e maama labbo. Debbo jinno o ne joginoo laɓi. Yaltini laɓi ki, totti Hammadi. Debbo o heddori wana ka. O wi, Hammat Taara. Hammadi wi mo naam. O wi, ɗum ɗo woni sinoyineere hakkunde meɗen. Hammadi wi mo, a jaaraama. O wi, Hammadi. Hammadi wi mo naam. O wi, mi hokki ma lajal lewru. Sa araani ko mi garoowo. Hammadi wi mo, wallahi. Hammadi mana heɓɓitiima laawol, jura juraani waɗɗi mana beer daneejo, sa engiima heɓata tiinde nde. Noddi Mbaal Siina Amina Samba Moodi Nabba e Buula. Wonaa ferlo, wonaa ñeri, wonaa ɓunndu, wonaa ñaan, wonaa damga, wonaa ngenaar, wonaa boose, wonaa tooro, wonaa laaw, wonaa Muritani, wonaa Gambi. Min mbeltini ɗemngal fof, nanoowo mbiimi e mbiimaami. Gooto min ngoppaani. Ɗo woni Ndoondo wooɗa, Ndoondo mbo wooɗa. Ɗo woni Ndoondo. Ɗo woni Wudere Sadigel Sada, ɗum ko mbo bannaaɗo Buu Malik Eli Bana Moussa. Oɗo gorko adunaaji ɗiɗi keɓi ɗumen. Ɗum noon, banndiraaɓe, ndake ñaagoɗen Allah. Yo Allah hokku en battane moƴƴe. Ko battane moƴƴe tan ndaarte. Nan ɗo ɗo. Hammat Taara nanngi jura jura, gorko mawɗo o heɓɓiima laawol, omo hoota. Banndiraaɓe sehilaaɓe, o arti haa to laabi celɗo. O ƴeewi kolce pucci mawniraaɓe Hammadi en ɓeya. O yuurniima kolce pucci, o yii ko jaaruɗe ko wonaa yiyaani gartirɗi. Banndiraaɓe, yo Allah dandu en wonde haasideeɓe. Neɗɗo fof yo ñaago Allah, yo Allah dandu wonde haaside. Wallahi, haasidaagal moƴƴaani. So neɗɗo heddiima e haasidaagal, o waawaa yonteede. Ni woni Hammat Taara tawi ɓiɓɓe bammumen ɓe kootaani. O waawaa hoosirde ni. Sinno ko goɗɗo wonnoo wallittono ɓayri Allah walli ɗum yiiti lekki bamum, faarnotono e nder heen. Hoota nakka, nawta lekki ki, Allah hokka ɗum woni. Kono yo waawaa hoosirde ni. Alaa sago ƴeewa ɓiɓɓe bammakko en ɓe holno ngoni, holno ngoniri. O yilti taltalol, o heɓi janngirgo. O rewe kolce ɓiɓɓe bammakko en dimaaɗi mumen. Ndake ɓeen ngare wuro laamɗo. Ɓe ngare wuro laamɗo, nde paandi wuro laamɗo ngo, ene wonde ɓiy mum ene wiyee Fatimata, ko laamɗo bewɗo. Woni ko dow étage, mbiyeten kamɓe mbiyatno o Saaku Sangay Sow. Kala ko faandi wuro ngo, ɓe wiya wuro ngo tawa aɗa ñaawi sariya mum. Ni woni noon, o sooyni sukaaɓe worɓe jeegom ɓe ene ngara, kanko Fatimata. O noddi watulaaɓe ɓe, O ɓeeɗo jiyaaɓe Allah arooɓe ɗo, nanngeeɓe pookon ko'e maɓɓe ɗe haa laaɓa, ndokkon naɓe sartuuji e ratooji, ɓe carawa ɓiɓɓe ɓe pucci baabam ɗi. Kamɓe njeegomo ɓe naati wuro ngo, dimaaɗi maɓɓe ɗi njaɓɓa. Ndeysaan, nan ɗo ɗo. Noddi Alasan Bokar Daw, gorko e mbaatiiɗo Amina Samba e Monda Bay Bula. Noddi Jibi Siidi Naaye Ba. Min kaalda e Alhaji Amadou Jula, Dengere Wamma Ɓujji. Ni woni noon, banndiraaɓe sehilaaɓe. Mamadou Alassane Ly ni woni. Dimaaɗi ɗi keɓaama maana, kamɓe maana ɗi keɓtaama. Ɓe totta sartuuji e ratooji. Hankadi ɓe ngoni e gubande pucci. Yummu Fatimata, Baaba Fatimata. Daga Hammat Tara nara. Hammat Tara faandima wuro ngo, Fatimata Soyni Mouhammadi nara. O noddi watulaaɓe ɓe. O wi, "Banndiraaɓe, o to garoowo, nde o yottoto, jaɓɓoɗe ndimaango makko goo, ko min woni njaatigi makko. Ŋabbi noon mo dow étage am ga, ko min woni njaatigi makko. Toppitoɗon puccu makko ngu. Sabu min mi meeɗaani yiide suka wayndi wonde jontaaɗo." Hammat Tara maana yotti taw watulaaɓe njaɓɓi mo. Faara dow étage. Fatimata bismii mo. Ko ñaametenoo ko weli fof ɓattina Hammat Tara. Hammat Tara noon ne jogii haqqille, beelol mum ene yowi yiide ɓiɓɓe baamum ɓe. To jooɗi dow sannga soɗo haw soyni, eɓe ngara kamɓe njeegomo, ɓe ndoondi huɗo kubbe. Ɓe njotti, ɓe ñippe jugge. E sarɓe ndax mbaɗi boni. Debbo o wi mo, "Hammadi?" O wi mo, "Naam." O wi, "Ko jibinaami ko, mi meeɗaani yiide gorko mo njiɗmi. Hannde noon Allah hokki kam aan Hammadi." Mbiyeɗaa ko Hammat Tara? O wi, "Wallaahi." O wi, "Mbiɗa yiɗin ma dewgal. So a yii a wattaaka no ɓee ɗoo mbaɗaa ni, a wattaaka maana e kalifaandi, aɗa yaha aɗa gubbano e pucci. Mbiɗa yiɗin ma, mbiɗa yiɗin ma dewgal." Hammadi wi, "Bisimilla." Dewgal ngal yiila hoppa, Hammadi wi ene jogii haaju, baamum sellaani. Waawaa jooɗaade so wonaa anndi baamum no woori. Nan fanga. Ɗum. Kaccama barama manka haɓɓare sakin barago bara coggal gay dimari jaaje fata mbarago mo coltane kawani ɗo noddi Umar Touré. Ɗo woni fanga. Numu. Hammat Tara wi debbo o, o wi ndeysaan, walla mbiɗa wonde ngoƴa, walla mi nawa lekki baabam. So mi arti maana dewgal men ngal yawta. O wi alaa, en kumante kay, sen kumanaama, mi hokkuma lajal. Hammadi wi mi jaɓi. Ni woni ɓe kumana. O hokki Hammadi Tara lajal lewru. Non fanga. Est-ce que ɗum jaamaragal hatta maayde, mbaadi hatta maayde, korsa hatta maayde, yiɗeede hatta maayde, ganndal hatta maayde, tampande jiyaadi Allah hatta maayde, Seydi Alhaji Mouhammad Saydou Siraji Diine. Yo Allah yambo moƴƴere. Kodda Adama Silman Siré Samba Demba Aali Moutar Mamadou Mayram Wuuri Mayram. O jannga wiya Ceerno, tafsir wiya tafsiru. O juuri Nelaaɗo Allah, o wiya Alhaji Umar ƴetti fiyande hirnaange, faari funnaange. O wi'i Jibullahi no te diina Allah, wallahi so neɗɗo weli hoore sodaaki e diina Allah, sakkito e diina Allah, banndiraaɓe. Ceerno Borom Wuuru, Kalifa Baye Niass to Kaolack. Alhaji Alhaji Alasan Bun Ibrahima to Huddallah. Ceerno Kalidou Bou Tanda. Nanduma. Gorko Njaawe njaalaɗi katiiji bagiiji ndewe niilaaɗe bajen mbaɗe mbattaake mbaldaani e ñammaande. Wallay ɗon no ɗi Jibi Ceerno Julɗo. Gorko Beeli Kuurngel. Jaawo Jah. Noddi Mamoudou Mamadou Salli Hamad Dare Pullo Jalli Jeeri Jalli Tiwala Wala Jambar Samala Amatoɗo. Kono ko meeɗi haari alaa banndiraaɓe sehilaaɓe. Jaambaraagal wayniima Amadou Dañ Waali Paate Buubu Jaaƴe Mawlo Cejje Ali Moodi Madi gorko Mbaar Siina Amina Samba e Mon Nabba e Bula Jaɓɓa Jaaru Dinaaɗo Joom Allah ko waawi. Jooni noon o nanndiri e maana e ɓii laamɗo o hono Fatimata, o wi kanko Hamat Tara, walla mi sukaaɓe ɓee ɗoo jeegomo ɓe njiimi ko ɓe yontaaɓe. Mi yaada e maɓɓe, ɓe ngona seedeeji, ɓe ngona teemuya. So mi yaada e maɓɓe, mi artida e maɓɓe haa ɗo. O wi wallahi. Seɗɗe mbaalɓe de ngonɗo Umar Paari Cillaandi, Abou Paari Cillaandi. Ni woni noon o jaɓanii mo Hammat Tara yaɓɓe Baylo Sakke jooɗiima e Mama Labbo ɓiɓɓe Bamako en ɓe gortooji e puccu muɗum. Ɓe njaltini dimaaɗi maɓɓe, ɓe kaɓɓi haa tiiɗi. Hammat Tara ne waɗi lekki bamum ke poos. E banndiraaɓe sehilaaɓe, walla si neɗɗo yonta wonata haaside. Ni woni ɓe mbayniima ɓii laamɗo dimaaɗi mbaɗi jura jura njalti wuro Boowal wuro ngo. Eɓe ndaara Hammadi. Debbo o wi mo lajal lewru, Hammadi sa araani ko mi garoowo. Wallahi ɓe njehi haa nder yolnde. Hammat Tara noddi ɓii jeewo, o wi Hammadi mawnam. O wi mo naam. O wi Hammadi mawnam ar gaay, darni dimaaɗi mon ɗi, ɓe darni dimaaɗi. O wi hol to lekki baaba ki on njiiti? O wi wallahi min njiitaani. Hawre min njani oɗo galle min nanngaama. Hammat Tara wi Hammadi mawnam, o wi mo naam. O wi lekki baaba nani. O wi kiiɗo lekki so waɗaama e baamen tan baamen sellat. Ɗum noon aan Allah ardini aan woni ɓii jeewo. Tinno ndaa lekki ki njogoɗaa. O itti lekki ki o totti maana no ndirno Hammat Tara, ndo Hammat Tara lekki totti ɓii jeewo. Hammadi ruttitaade e puccu muɗum. Ɓe ñohondiri, ɓe mbii, kanko ɓii jeewo o noddi ɓe ɓiɓɓe jeegomo ɓe. Kamɓe jeegomo fof o wi paamon ɓii Tara o dañi bune. Allah walli mo e njaade makko, o yiiti lekki baaba. Jooni o tawi eɗen ɗaha. Aduna so juuti koyngal tan ne waawi sirlu men saakto. O wiya e o tawi eɗen ɗaha goo, o yiiti lekki baamen, o dañi on woni e nguurndam meɗen. Ɗum noon so en njehii haa ɓoyndu wooturu, sira uulel nana e nder ladde he. Oɗon njaafo. O wi so on ngarii haa on tolniima sira uulel, Hammadi ne laaɓiri, yo dañ moɗon colɓitiiɗo, ɓurɗo famɗude yo saami leydi wiya ko janɗo ɗom. Puunten Hammadi haa jola e woyndu he. Omo laaɓiri ɗum kanko Hammat Tara. Omo jola e woyndu he, o addana en ndiyam o. So en njarii haa en ngayni, ngoppen mo e woyndu he, o maaya toon. Ni woni noon ɓe tolni sira uule ɗo tan, woode maɓɓe taɓitiiɗo saame leydi. Hammadi riiwi ndiwa muɗum haa tiimi e janɗo e leydi, o wi banndiraaɓe, holko waawi waɗde ni ko wona Allah e Nelaaɗo muɗum? Mbi wallahi Hammadi ko janɗo ɗom. Hammadi naaraani ngol jam woni e lemaari. Ndaki yitere makko tooñi woyndu ndu. O wi mballe kam e no jolirmi, so ɗon njogii ɓoggi mballe kam mi jola. Ɓe mballi Hammadi jole e nder woyndu he. Hammadi ƴoogani ɓe ndiyam haa ɓe njari, haa ɓe ɗomɗiti. Ɓii jeewo o wi mo Hammat Tara, o wi mo naam. O wi Hammadi, Hammadi mo naam. Hammet Taara Hammadi o naam, o wi yaani aan ka ɓii Taara, njaaden daña wune. Njiita lekki baaba min njiitaani tawa amin ndaha. Ɓilta min e juuɗe bonɗe, sen kooti janngo. Yewtere weldu ma kaala caakta sirlu amen. O wi Hammadi heddo ɗo. A wonta dañ wune e jeesa men ɗo. Ɓe ngoppi Hammadi, ɓe mbi eɓe njaaɓane ɓe nannga puccu Hammet Taara ngu. Puccu ngu sali nanngeede. Puccu ngu ko puccu seyɗaani. Ɓe pokkiti, ɓe kooti. Ɓe njotti, ɓe tawi baaba o ene jooɗi, waawa yaade. Tabalde fiya wuro ngo renndi, ɓe mbi ƴeewoynooɓe lekki bamum en koye arti. Sukaaɓe ɓe njaaɓani suudu yummum Hammet Taara, ɓe tawi Hammadi araani. Jeewo o ndeysaan yaltini lekki ki, o wi baaba min njiiti lekki ma. E banndiraaɓe keɗoɗee ɗo ƴeewonno. So neɗɗo yontaama wonata haaside anniya moƴƴo, ko jolfuɓe kaali ko goonga, enen ne kay en mbi noon. Anniya ko suudu. Anniya ko suudu, kala ko nganndoyɗaa e nder bannde en ko ɗum Allah tottan ma. Ni woni noon Hammet Taara kañum ene nder woyndu he heddi. Lekki ki loppa, ki mooma e koyɗe baaba he. Tuggude e daɗorde haa leydi. Baaba o immi dari. Wonti sagara cappello hankadin tiiɗɗi, waawi daraade. O wi Allah waɗe mooɗon barke. O wi ɓe holto Hammet Taara? Ɓe mbi Hammet Taara de min njaade e muɗum haa e nder laabi celi, noddi min wi yummum ene fiɓani ɗum piɓol yo min ndaro. Weddiima piɓol ngol fayi bannge nano, o wi ko yumma ko wimo noon, yo min ndew toon, min mbi o fewjanta min ko ɓii Taara. Jooni noon gila ndeen min mbayri yiide mo haa e oɗo sahaa min njiitaani mo noon, minen min njehi Allah walli min, min njiiti lekki maaɗa baaba. O wi ɗum noon ko ɓuri yaawde yummum Hammet Taara yo nawe bammuul e waɗoye toon. Kono Cegu, Cegu. Mbatto ɗoon hakkillaaji banndiraaɓe sehilaaɓe, yummum Hammet Taara nawaama bammuuli, fewnanaama suudu. En nawane toon ñaamde sehil muɗum ñeeño, sehil Hammet Taara nawana yumma o ñaamde to bammuuli to, wonnaama toon cuurel makko. Ɗo noon mbatton ɗo hakkillaaji. Eyyi, ko ɗo première moɗon banda. Ma en jokku nguurndam Hammet Taara, banndiraaɓe sehilaaɓe.